Assalamu alaikum wa rahmatullahi baale meɗen WhatsApp pulago diwan kay sanani pulago diwan kay ko gila Dakar ha Madagascar alhamdulillah wako ɗo pulago woni masallah ko min bayel Jibrilu Diallo pulloto ranke d'école naji jaaɗo kay eri singan joɗiɗo Congo Brazzaville alhamdulillah hande mbeɗa tawe e nder leydi Mali ndi gila bientôt hitande lebbi ɗiɗi lebbi 14 mbeɗa hakkunde Afrique de l'Ouest ɗo Bamako e Nouakchott hande mbeɗa tawe kay gila 2 semaines bo alhamdulillah golle men ɗe yidde wadde ɗe awase ɗe jaara yesso masallah mbeɗa wiya fulɓe ngare gollen o golle ko ɗum nawata leñol yesso c'est vrai goto men fof no darino golla kono ten jantodiri e ballodiri ma wor ko enen en goppen trace on ji golle bayel Jibrilu Diallo ɗum ɗo ɗe leɗɗe ɗe jiiɗon kala ɗo garmi mi waɗa marketing mi waɗa oɗo pharmacie mi acca ɗo kadi eɗen tawe Nouakchott alhamdulillah eɗen tawe Bamako eɗen tawe hande kay e bientôt tawe eɗen Dakar voilà pour ha golle men mbaɗa mbawa wadde awasi banggal cellal woni afangalu mi waɗi duuɓi 7 mbeɗa waɗa recharge joni mi waɗi duuɓi 14 mbeɗa golla ɗeɗo golle gila mbeɗa wakko sakkos mbeɗa yirlo ha mi ari mi jooɗima mi udditi bureau ji alhamdulillah mbeɗa golla e nder internet 24 heures sur 24 mbeɗa gollida e pulago on jiyani caɗele hande en mbaɗi wadde akkone bagasuji meɗen mbaɗeten inde meɗen e numéro men téléphone ina circule e nder aduna wonno eɗen jogui récépissé alhamdulillah on ji golle meɗen pulago eyyi machallah ewa kala garɗo soodi leɗɗe men wiya leɗɗe Bayel Diallo no moƴƴi ko leɗɗe pulago foof ɗum noon mbeɗa ñaagui moɗon ne mbattan toon hakkille mbeɗa ɗo e nder kaay hande mbeɗa tawe ɗo eyyi machallah e nder yontere arore nde mami ɓos mi yaha Dakar sallah jaaɓi pour mi udditoy toon comptoir ewa somi heeɓi joɗniɗomi toon e nder leñol he mi joɗɗin ɗum ewa mi ƴeewa hono golle men jarata mbeɗa yiɗi mbattanomi hakkille mbeɗa yiɗi notoɗonmi ewa kala e mon joguiɗo namdal no wawi arde am kala e mon joguiɗo ballal no wawi arde am ballal hono hay feere ko ballal eyyi machallah neɗɗo saɗa golla yo aɗa jogui zuttiji aɗa jogui gollirɗe voilà ko yimɓe so ndenti tan ma woode meɗen gadduɗo nafoore voilà alhamdulillah ñabbuli ko saframi on jii hande ko ɓuuri wadde jaalade aduna hande ko ñaw biyeteɗo diabète on gandi mi darorta ɗum ñaw biyeteɗo tension on gandi mi darorta ɗum ñaw biyeteɗo cancer oɗon gandi mi darorta ɗum ɓe fof ta yi gallam hande tawa jomumen toon ñaw biyeteɗo prostate on ñaw waɗi hande dominé ñaw maladie plus dominable dans le monde alhamdulillah min neɗɗo arata min waɗa sondre ene waɗa ɓorgol no waɗa e muɗum ittam weddo ladde mi safata jomum e nder balɗe 5 balɗe 10 abbito galle muɗum wontano worno ñande fof cellal mum no ɓeydo jippade ɗum woni le leɗɗe ɗe jiiɗa ɗeɗo prostate to yiɗi taw gorko mo duuɓi 90 to arem no waɗe ɓorgol tawno yani tension de wawana hawru hay batte mi ittat ɓorgol ngol condition so jaaɓi sode leɗɗam ɗe heɓa ɗa daro heɓta hoore muɗum bo ɗum noon ko pulago mbeɗa ñaaguimo ne mbatton tan hakkille ɗeɗo golle ñande mi ala ɗon fof ewa alhamdulillah taw golle ɗe no continue yaade mbeɗa safra ñabbuli kewɗi wona diabète wona prostate wona cancer wona tuberculose wona asthme wona debbo mo jibinta wona famɗude gorago ɗum ka en jawtiɗon gorko mo duuɓi 60 kono ɗo lekkon ɗiɗon sa ɓami ɗum ka gonto cukalel toxel ɗum aduna fof no andi seedima walla ɗum ɗo ko leɗɗe ɗe yimɓe neɗɗo mo ala ƴiiƴam neɗɗo mbaɗo jalis leɗɗe muɗum goni ɗo voilà ɗo leɗɗe neɗɗo mbaɗo jalis ɗum ɗo min mbatta e muɗum wonta neɗɗo kes neɗɗo affaire leɗɗe hémorroïde a yi nana ɗeɗo leɗɗe ɗe jiiɗa aɗa wawi filmude ɗe ha laaɓa voilà ɗeɗo leɗɗe jiiɗa ɗum ko leɗɗe hémorroïde goni ɗo eyyi machallah kañum woni ɗo machallah ɗum ɗo ko caabune jala hokkore woni ɗo guittumi ndi oɗo porde guila e Nouakchott ina toon no fewnire lasso gan fewnire simoji ɗum ɗo ko gawde gawi nane goni ɗo no jiiruɗon ni ewa ɗeɗo leɗɗe ɗe jiiɗon ko leɗɗe debbo rewɓe ɓe jibinta tawi debbo jibinta yo arɗo heɓat hoore muɗum ewa ɗeɗo leɗɗe ɗe jiiɗon ko debbo mbo wona debbo woni rewɓe gona rewɓe yiya tan debbo no yoori kos ala ko gorko wawe muɗum taw kañum hanti ari jooɗima wala jippima leeso ɗum noon so ari ɗo wonta ko cukalel toxel wala gorko biyo mimi ala mi docteur en mbi mi jibintaɓa nde mi ala maniyo ngel ɗo butelel gotel ko pharmacie debbo ko gorko ɓami ngel joni wonta neɗɗo kesso alhamdulillah ko hono ɗe leɗɗe gonɗo ɗum ɗo ko affaire ewa l'estomac mbeɗa wonde cumɓerel sa ari ɗo e sertat hen wala siroji muɗum no goodi on jii nani ɗum ɗo fewnira ko murtode de mbeɗa dariɗo joni mbeɗa yiya murtoke ɗo e nder kaay murtode nani ɗo caggal gallam ɗo eyyi machallah leɗɗe muɗum nani
ewa ɗum ɗo ko affaire asma wonɗo ɗum ɗo ko affaire kiiste fibre wala debbo wala leɗɗe muɗum nani ɗo taw wona yaha ngara ewa ɗum ɗo leɗɗe nani ɗo neɗɗal ɓurtal taw aɗa peesa hakke 60 kilo e hortima yaade reedu ari duufima wala oɗo poti goto sa gaynimo e perdat e nder lewru e perdat 15 kilo wonta neɗɗel toksel kepta hoore maɗa woni debbo woni gorko nani koppi muusoji ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru watte tasio ceernamo hen ha laaɓa sallah jaaɓi inchallah walla ko enen gollirta juuɗe meɗen nani ɗo ewa mbeɗen ɗo e kaayi wala mbeɗa hedde miside Abdoul Karim ɗo e takkade galle e hakkude galle Mari Diaw e galle Boori Naw gallam nani ɗon ko ɗon tawatemi hannde e oɗo ñalawma mo gonɗen inchallah ewa mi salminimo ɗon ko ɗum jinnomi waɗande mon présenté mbattuno ɗum hakkille inchallah e ina hawrana men ɗo eɗen garɗo e mbaɗɗo pharmacie e mbaɗɗum complété mbaɗen climatiseur kadi mbaɗen ɗo goto e fulɓe jooɗo ɗo ina gollida e meɗen inchallah Bayel Djibril Diallo wala on jarama